Hamad Gainago, Hamad Gainago, Hamad Gainago, Hamad Gainago. Hana pulam lebani, hana mad gaina. bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Pindi TV kono kadi ko amtuɓe yebde yewtere men jillu Pindi TV. Jillu Pindi TV noon yilloto e nder leydi ndi ha e caggal leydi Sénégal woni boowal mum. Yillinoma ko ɓooyani ko fana e ndoro galle Allah ha arti ɗon ɗo tareji, kono hande jillu Pindi TV ari e département Podor kono kadi e commune Guédé village. taw ina jaɓɓi goto e jaale kerɗe, kono kadi nde tawɗen mbo ko ɗo e cuuɗi men dekole tareji. sen belamo mbiyen mbo Abdoul Saydou Ba, walla mbiyen mbo Abdousalam Ba, walla mbiyambo Dialal, walla mbiyamo haade ɗum Aliou, walla kadi ne mbiyambo Dembo, walla kadi ne mbiyambo Pako, walla mbiyambo Didier Salam. kono wattindi inde lollude ha sukaɓe ma mbiyen yontaɓe ina kaɓa e inde nde, ɗum ko Dialal Leñol. Dialal Leñol, assalamu aleykum. fuɗɗiraɗo inde Allah, joom yurmede hewde huftidinde ɗo adon, joom yurmede hewde hertanide julɓe malaɓe tun to wattan meɗen lakar jeeyɗo ñalngu jangi julɓe jeeyaɓe mo pittali men e arsugaji men goni e tamande muɗum. jiɗo waɗa baɗowo laato goto mo senare woɗani, senare ala gaga jomiraɗo subhanahu wa taala. en juule ɓurnaɗo windere Mouhamadou Rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. en jetti ceerno men, en duunima ceerno men ceerno Cheikh Ahmad Tidiane, kono kadi en duunima ceerno men ceerno Tidiane walla ceerno Ahmadou Tidiane Ba, khalifa général mo Madina Gounass, nde Allah junnata balɗe mum moƴƴina battane mum. en calmini jinnaɓe men, hohoɓe diine, hohoɓe aada, ko noon calmanirten dendagal bandiraɓe daroɓe Pindi TV ha tewte yewtere moɗon ne mbiye toon jillu. mi salmitimomo Ba Mody Ba, goto e jandiyankoɓe ngana tawteɓe ɗon to Pindi TV. ko weltanademo, ko weltanade horejo galle o, weltanade technicien ji gonɗi toon foof. mi salminiɓe, mi hofniɓe kala on jeeɓowo Pindi TV, gorko e debbo, suka e mawɗo, nder leydi ha e bowal leydi, kamɓe foof mi salmini. ko wona ko ɗum nde tawno yewtere nde wiyete ko jillu, beela aɗa wawi andinde yimɓeɓe holko firti jillu? eyyi, jillude so tawi e facciri ɗum yiilade, yiilo, yiilama, yiitama, yiitaka, yiiloyade, jillu ko ɗo tan yalti sa ƴetti ɗaɗol ngol. sa ƴeewi yewtere wiyani jillu, so tawi neɗɗo noon baɗa créé concept o kay ɓuurtami wawde dolde concept o, kono mbiɗa faami kam so hunde wiyama jillu ɗum wonata ko hunde yahore. hande tawe Podor, jangga tawe Ferlo, ɓawa jangga tawe Dakar, ɓaɓa Tinel tawe Kédougou, ɓawa tawe Tamba walla tawe Kolda. jillu ko hunde yillotode, heddi noon jillotoɗo o ko jiilotoɗo, saabu jillu ko yiilade, ko yiilade. so tawi en mbi yiilade noon wonko jiilotoɗa e nder jillu ngu gonɗa e dow mum. sa wi jillu tan, sa ƴeewi hanke canki soloji men walla jabbabuji men walla almuɓe ngayi walla nalankoɓe men mbaɗatno ko jilluji e nder guure. saha kadi so tawi ko guure ɓattodirɗe jiya julliji hanki ene mbaɗatno jilluji e nder guure. so tawi a ummima ɗon hanki yeyannoɓe ene mbaɗatno jilluji, jahana jiiliyo no gettoɗa nawaɗa. kono ko ɓuuri wonde e gonga ko, jillu hande arti ha e ganduɗa o ɓuuri ɗum herorade ko jandiyankoɓe walla nalankoɓe. c'est à dire wadde ko so wiyama jillu tan neɗɗo wonani ɗo gotel, hunde nde ko yahore.
heddi hay so tawi ɗum watte koye télé goto walla watte koye radio goto kono yewtere nde kam ko ɓosore ko yahore kala ɗo tawa ɗo hande o nokku no wawi tawede nokku goɗɗo banggue goɗɗo wadde so tawi jillu min mi tonganno ɗum e nder Pulaar e famamuyam komi goto e almudel ɓurguel fomde e nder haaliyankoɓe ɓe ko ɗum woni ko pammi kam e jillu haade hande tawama ɗo ete ñande hen no wonno ɗo wiyete Fanayi le wonde yeehi nokkuji goɗɗi wadde yewtere nde ina fira helmere nde tigi ko wona ko ɗum min nani nayi no koona baali no meena kono eɗen jiya kadi nayi ina goni caggal ma balla ɗo wawi siftorande min ɗo jooɗiɗa ɗo Allah jarama Ba Mody Ba gonɗen koye siége social dental ɓamtare Toro galle gollorɗo mo dental ɓamtare Toro entreprise mo ganduɗa o galle gollorɗo mo ganduɗa o darima ko ɓooyite so Allah waɗi golle laaɓɗe teskinde e nder département Podor e nder région de Saint-Louis ha e nder Sénégal fof so ɓooyani tan jillu ngu mbanno au niveau du Ziguinchor ko jillu bonɗu fayida te ko terɗe e nene won terɗe jeeyaɗe ɗo yete e dental ina gonno e nder ngulɗon jillu ko heddi ko en calminatɓe e garɗinen calminali meɗen woni présidente woni hoorejo woni Kadiata Ba sen calmini Kadiata Ba tan keddiɗo gonɗo toon fof jafuɗon keddiɗo gonɗo toon fof en calmini ɗum en jetti calminade en pawi nder e dow junggo goggo men nene men Kadiata Ba dental ɓamtare Toro so ari ɗo aɗa hani ɗo yiide nayyi saabu ko yeeyoɓe kosam nayyi kosam celluɗam ɗam ganduɗa ɗam wona guettoɗam walla mbattaɗam ko kosam celluɗam dilloɓe kadi e gueɗe goɗɗe saabu aɓe dilla e ndema eɓe dilla e gaynaka ɓe dilla e gueɗe goɗɗe ha e wayloji ɗen hen hande noon cuɓiɗen wadde yewtere nde ɗo yete saabu ko galle pinal kadi saabu ko golluɓe ko fati e Pulaar hande ko weeɓani heftade kam fof ko Pulariyankoɓe so tawi a ari e nder wuuro ngo aɗa waɗa yewtere en cuɓima wadde ɗum e oɗo nokku en ƴettani ni yamirore mabɓe en gartan natɗin eɗen mbaɗa yewtere men nde tawno eɗen gandi noɓe mbayi men kamɓe ɓe gandi no mbaɗen mabɓe ko jinnaɓe men ɗum saabi hande cuɓiɗen oɗo nokku teddindemo e teddindeɓe kamɓe andude wonko ɓe mbaɗi ɗo kamɓe goni jaale pokkuɗe paale ɗum ɗon noon koye nder dental ɓamtare Toro gonɗen nayyi ɗiɗo kadi so tawi a ƴeewi ɗiɗo nayyi a daari ɗi no feewi a tawat koɗi mbawi yaltinde kosam ko wona nagge fof wawi ɗum ɗon noon nagge kadi ko faaro pullo wadde mi wonɗo aɗa filmami hay somi wona jargue mi wona joom nayyi kam nagge wonde caggalam ɗum kam ina welami ne ɓuuɓa ɓerɗam ko wona ko ɗum Abdousalam Ba jaalal leñol ko jayniyanke to batte jayniyankagal holno gurduɗa ɗum ɗo e nokkere nde walla e nder wuuro ngo weeɓani saabu min mbiɗo jogui konngol ni ngol mbiyanmi saaha tubake wi nul ne soit prophète chez lui neɗɗo hewani wonde annabi e nder wuuro mum walla nokku mum ɗum ɗon noon so yimɓeɓe kaali ɗum ɓe ƴetta yeeru e seydina Mouhamadou Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hakkude muɗum e Makka naaɓe hakkude mum e koreji mum ɓe gartira yeeru o ha hakkude Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ɗo yi aduna woɗɗani men neni joni kilométre uji seeɗa yettoto Halwar kono ƴeewɗo jomum leloyi ƴeew jilluji mum e nder Afrique ƴeew ko waɗi ko ƴeew wattidoyi ko Mali ƴetta kadi yeeru baɗon Cheikh Ahmadou Bamba Ba mo ganduɗa o eɗen gandi jomum dawi hakkude Mbumbo e Gollere joguiɗo enɗam ni hay gamaji saare ƴeewa hande nini Touba ƴeewa Alhaji Malick ɗi wiya dawi Gaye ƴeew hande nini Tiwawon ƴeew Imamoulaye ɗi dawi yeeru ɗiɗo ɓe dokkata kono kadi hayso tawi jomumen kedditaki e nokkuji ɗi jii aduna ɗi kono ittata ɓeɓe tawi ɓe ɗon won hen jaaɓi ɗumen wonen gabbima ɗumen tawoy ɗumen donc enen noon e nder wuuro ngo gurdam ɗam gurɗen ɗo adi foof ko sen goni ɗo en gona jaydiyankoɓe ɗum koko adi min somi woni ɗo mi wona jaydiyanke mi wona haaliyanke mi wona yewtiyanke mi ala hay grade goto gonɗo e balabam ɗo somi e balabam de somi woni e décolleté ji komi ɓiɗɗo décolleté ji komi ɓiɗɗo pullo tawateɗo e mabɓe woni ɗo ko neniraɓe am babiraɓe am kawiraɓe am miniraɓam mawniraɓam dinɗiraɓam kala ko wonno hakkudam e mabɓe ko adi indam yimɓe ɗiɗo tata no nana ɗum woni hakkudam e mabɓe hani mi arata hen goto ha jomum tinani mataw ko oɗo woni mbo yimɓeɓe darata ha e téléji walla ko non wadde contact jokkodiral amen mabɓe ko jokkodiral gonɗugal kadi ɗo wonno ɗo ko ɗon tan woni so wona ko ɓeydi hen welde e jirwude ala kusti heddi noon saaha gona e nder koreji ma tawa aɗa dilla e téléji ɗi walla radio ji ɗi walla aɗa haala e actualité o welani saabu ina heewi somi ari ɗo neɗɗo noddami mi ara wiya mi rentonomi ɗum ɗo min nani kalɗa ɗum ɗo wota haalirni
sa woni nder koreji ma souvent ɗum danta mais exception min mbiɗa dañi ɗum min mbiɗa dañi exception sabu min ko neɗɗo wawi yiddemi ko fof mbiɗani ko noon récoltereji naɓe mbaye am ni noɓe jaggiranirimi ni gila nde fuɗo mbiɗa woni Gatamare FM ha Douaire FM ha Timde Mbona FM ha Bayar TV ha Africa Pula Radio e téléji goɗɗi walla ko way noon ha tan battumi tan haalde e support uji ɗi ganduɗa ɗi ko support uji ɗi mbaɗanmi créé hooram so Allah kala ɗo tolnimi décoltereji naɓe ne mballimi ina jeeya tan yeru goto dokkanmi kasede mum woni kala ɗe mbaɗɗen mantare wuuro ngo an a yiina wayata nde mantare men sakkitinde wonno ɗo ko Baba Mal en wonno ɗo ko Abdou Camara en Dj Dou en gaynako rappeur en e woɓɓe Iba men en e woɓɓe a yi noɓe gardi ɗo kadi a yi wuuro ngo no jaɓɓoriɓe kadi a yi wuuro ngo no jagguiri anniversaire o woni mantare sabu ko balɗe ɗiɗi mbaɗen 48 heures donc surtout tan ko koreji ɗi ko gonmi ko eɓe duysimi hen eɓe duwnimi hen eɓe jiiɗimi eɓe kursinimi yo yimɓe foof jiiɗam noon weeɓata yo yimɓe foof gañam kadi mbe sikki sallata sa woni no ladde no mbayta ni min somi woni nder wuuram no mbami ni so woni ladde hayso tawi jiidani wonko mbiɗa daña ladde mbiɗa daña ɗum ɗo wonko mbiɗa wasa dañde ladde mbiɗa wasa ɗum ɗo kono kam mbiɗa andi mbeɗa wonde décole naɓe walla tareji naɓe gondigal ngo ganduɗa ngal ko gondigal ngo ganduɗa ala fo ɗo mbawmi ngal dañde aduna kala ɗo mbawmi yaade aduna ko ɗo mbawmi dañde ko dañanmi ko ɗo sabu ina welami ɓernam no ɓuuɓa mi rokko yeru goto tan ne gummimi Bruxelles wonno ne jami Europe caktorimi Bruxelles nde natmi Sénégal mi jaɓani walde hay nokku nde oto riwi ina doga mbeɗa yetta Issa kay woni chauffeur no ɓuurmi wawde yaadu nde natmi décolle tareji nde natmi gelle men gadimi fof ko ɓortude paɗam joɓɓumi leydi ndi kadi nde natmi nde mi tini wonko ɓeyde am dañmi weltare nde mi meeɗa dañde guila jibinami donc décolle tareji ko wuuro ko ganduɗa mi wawani haalde non gondirmi e mabɓe kono tan mbiɗa andi aɓe duysimi ko gonmi koye dow mum eɓe mballitimi hen ɗum mbiɗa yettori ɗum Allah wuuro ngo elle no wiye tareji walla ɓe mbiye décolle won hen no donka ɗum famde ni beel wuuro ngo ko inde wotere tan ngo meeɗi jogade walla holno mbawɗa artirande min e inde wuuro ngo wona décolle ngo meeɗa kadi wiyede décolle ni sa yimi wi ngo meeɗa wiyede décolle sellata wono inde wuuro ngo sabu hinde men hinde ndeɗo ko hinde décolle naɓe kono sa wi décolle naɓe sikki ala a wi woɗaɓe a wi uruɓe ni a wi décolle naɓe a wi uruɓe a wi woɗaɓe kinde fulɓe nde foof koko jiide men nde tawno ɗo wiya ɗo décolle naɓe ko hinde tan ƴettude indépendance muɗum kono décolle naɓe wadde artata ko yimɓe ɓe artata ko hinde nde wiyete décolle naɓe hono no mbiyata ni samanaɓe sabu a yerodirata décolle naɓe e uruɓe a yerodirta décolle naɓe e woɗaɓe mais aɗa wawi yerodirde décolle naɓe inde nde e inde samanaɓe aɗa andi to ko woɗaɓe ayi ga ina waɗi na samanaɓe ay ina waɗi décolle naɓe ay ina waɗi jegues naɓe ina waɗi toujours ko waɗi ko naɓe yerodirata e ko ala ko naɓe mais enen koko waɗi naɓe ko waɗi ko naɓe inde hinde nde ko kañum woni décolle naɓe joni noon ɗoɓe koɗi ɗo wiye décolle naɓe hoɗɓe tareji wadde ko wuuro ngo woni tareji ɗum jokki woni décolle tareji walla tareji décolle sikki ala ko inde hinde nde jokkodiri e inde wuuro ngo woni décolle tareji kono ko ɓuuri sellu ko laaɓi ko wuuro ngo wiyete ko tareji même l'administration sénégalaise waɗi reconnaître ko tareji tawi ko ɗo ɗo joɗɗen wiyete ko tareji tout court ala kadi village biyeteɗo tareji nder aduna on fof on village waɗani ko village goto ɗo o woni ala kadi village goɗɗo biyeteɗo tareji e nder Sénégal ala village goɗɗo biyeteɗo tareji e nder région de Saint-Louis ala village goɗɗo biyeteɗo tareji e nder département mo Podor ala village goɗɗo biyeteɗo tareji ha e nder commune men tareji ko ɗo sa wi tareji tan hay soko an sa fewnano carte nationale d'identité maɗa a ƴetti bureau de vote maɗa a waɗi hen tareji aɗa jeeyaɗo wiyete yeru joni jarna walla aɗa jeeyaɗo wiyete nennet walla aɗa jeeyaɗo wiyete beelel ko bandiraɓam gonti toon au passage mi salminaɓe baɗon Habi Sidi Ba mi juuro ɗum kamɓe woɓɓinan toon mbiɗa juuroɓe sa waɗi e lieu de vote maɗa tareji tan ɗo garata wadde firti même l'administration waɗi reconnaître ko tareji joni noon so tawi a ruttima histoire woni dartol
inde nde ko addi ɗum aɗa andi ɓeeɗo mbima addi ɗum ko taaridi ɓeɗo ko noon mbiyatma heddiɓe mbima ala ko tulde nde ɗo wonde ɗo e dow wuro ngo woni rewo wuro ngo ko nden ɗon tulde addani wuro ngo wi'ede tareji ko wawi hen wonde foof tareji o kam mamiraɓe men ngari tawi jaatiraɓe piltiraɓe ne jinni inde nde saabu ko ndeɓe peri ɓe ngari ɗoɓe ndewi eɓe ndewa haɓe kettotoye rewa haɓe kettotoye oga banggue mais eɓe ngara ha ɗo kadi ɓe ƴeŋti yeru joni so tawi a ƴeewi no ɓe kaaliri weyno ko taareni mbera ko tul mbera ko ngoroni mbela ko goɗɗum e goɗɗum mais sikki ala ko mamiraɓe ɓe kam walla jaatiraɓe ɓe walla piltiraɓe ɓe piltinofinaɓe ko kamɓe ginni inde nde woni tareji donc wadde inde wuro ngo wiyete ko tareji e décole naaɓe ko inde hinde nde c'est vrai eɗen jogui village biyeteɗo décole gawde boofe kono hay gawde boofe ɗe wiyaɗo décole e nder kayitaji mais ittata sa wi gawde boofe tan ko toon nawetɗa sa wi tongo jibriru kumel ko toon nawetɗa kono sa wi décole kadi sur l' administration e nder administration meɗen to batte ɗereji sa wi décole firti ko gawde boofe mbiɗa kono ayi nde wiyande gawde boofe ha payri nde wiyande décole ha payri ƴe wuro ngo ina wiye gawde boofe saabu joni sa wela mbiya décole mafre koy sa wela mbiya décole alana sa wela mbiya décole olol sa wela mbiya décole winde ɓokki walla décole bidde kala décole naji hoɗi so wela wi ɗum décole saabu décole nani jañi décole nani mali hede lewa décole wadde décole aji ɗi ko kewɗi kadi kala ɗo tawɗa décole o ko ɓuuri hewde tawata décole naɓe koko koɗi ɗon walla koko ndewno ɗon ɗum noon wadde ɗum koto batte witto woni ɗon ɓuuri ɗum herorade ko waɓeno babam Amadou Ceerno en mawnam Mamma Coumbo Ba mo ganduɗa o jinnaɗo mum no jeyno wittunoɓe walla hande namnoɗen waɓen Elhaji Amadou Hammirou Ba en hayso tawi kañum wona wittiyanken jinnaɗo mum no moftuno hen ko heewi ko ganduɗa hande ineni hutore taw koye jinnaɗo mum ummi ko kamɓe ɓuuri ɗum on ha yetti hanti waɓen Ousmane Mamadou Ba en walla Mamadou Bilali Ba en walla ko way noon ɓeɗo ina gandi dartol tigui min noon seeɗa mo koccimo hen woni ko kalmi mbiɗa andi kam wuuro ngo ko tareji wiyete sen jiiɗi wiide wuuro ngo holɗo ngo tawate e nder oɗo nokku holɗo ngo woni ngo woni koye nder région de Saint-Louis département de Podor arrondissement Gamaji Sare commune Guédé village ngo tawate koye waalo kono kadi ngo woni koye jeeri ngo jiimi koye waalo ɗum tagi Allah rokki ngo ko rokkani guure kewɗe no ngo jogiri jeeri ni ko noon ngo jogiri waalo sa ƴeewi joni waalo aɗa wawi yaade e waalo ngo ko woɗɗi tawiya toon kandol en bille en huuli hoota en nanaga e waalo ngo fof de tawate koye nder tariji tawate koye nder décole tariji ƴeewa kadi sa yarini ɗo ha mafre ɗo ha ina woɗɗi kadi to batte jeeri ndi taw kadi koye décole tariji gonɗa sa welama jaaha ha bidde ko décole tariji wonat takin wiidema noon woni ko hoɗɓe ɓe toon kamɓe koɗi ɗo saabu yummo hoɗat ɗo babot to yummo hoɗɗo kamɓe jiidi ko neɗɗo goto kadi ko village uji 4 keptinaɗi goni hen e amoji ɗi Jundu nani hen Alana nani hen Olol nani hen Winde Ɓokki nani hen e amoji goɗɗi somi faljani village uji ɗi Gawde Boofe nani ɗon Biddi nan ɗon Tareji nan ɗon Mafra nani ɗon ɗum ɗo fof kadi taw ko leñol gotol taw ko endam gotol taw ko hinde wotere kono tareji kam way kono kañum woni ville tareji kañum woni nokku mo ganduɗa o hanti no wawi wiye ni nokku Toubakiri neni route national RN2 neni kañum woni ɗo donc kañum ittanma Dakar wirtanoma ɗo yahanma ha Bakel jawta naata Bakel walla paya Kidira jawta Tambacounda donc sa ƴeewi kadi ko heewi ko ɗaɓɓete sa ari ɗo e nokku he aɗa dañjum hay luuma a yi woni duggere nde ina waɗa ɗo e wuro ngo c'est vrai no waɗa e guure goɗɗe ko wayno Biddi ne waɗa duggere guure goɗɗe ha heewi mais yidde wiide tan wuro ngo kadi ko wuro hakkude o saabu joni sa ari ha tareji tan sa welama paya Podor sa welama paya dow paya Biddi Namrel paya ɗo wiyete hande Linguére walla ndewaɗo wiyete Dooji jawta Linguére jaatiya Ferlo woni a naati Jolof naata Ferlo sa welama joni ndewa ɗo naata Podor tacca maayo ngo naatiya Mauritanie sa welama ndewa ɗo paya Kidira naatiya Mali wadde tareji koye guure ɗe ganduɗa ɗe koye guure teskinɗe jeeya holko ɓuuri ɗo wuurede eyi tareji ko wuuro Pinal adi fof ko wuuro Pinal so en mbi Pinal woni Pinal men enen ko Pinal fulɓe tawɗen ɗo ko Pulaar ina jangge tawɗen ɗo ko Pulaar ina winde so ɓenni Madina Gounass tareji ne jeeya e guure ɓurɗe wawde hutorade ɗemgal Pulaar holto pawmi ɗum ɗo joni pelle mawɗe ina ɗoyete e nder wuro ngo pelle mawɗe dendinɗe million ŋaji temedde million ŋaji
pelle ɗe ngannduɗaa ɗe waɗi construire des mosquées woni mahii jumaaji e jamaaji waɗi geɗe keewɗe hay to cellal ɓalli haa e gondigal ƴeewa jooni ɗeɗon pelle so a hippitii defte majje ɗe ɓe kuutorto tawata kono winde e pulaar ƴeewa kadi sukaaɓe wuro ngoo ko neɗɗo woni mo janngaani koko wasta yii pulaar hay soko seeɗa ɗum ɗon rokki en ɗum ko tawde yimɓe ɓe ngannduɗaa kañumen koko ngari tan njiɗi pulaar ina janngi ɗum haa mbatti ɗum jannginde haa mbattinii jannginde heɓlude jannginooɓe ɓe pulaar ɗum tagi so a yehii jooni no njaarami ni e ndeer laddel ɗi sahaa mi fotta e Mamadou Moussa Ba gonɗo hannde Bosay FM cikkittinaaje wiima aɗa anndi Ousmane Ba ɓe nganndi ɗumen koye pulaar walla mbiima aɗa anndi Mamadou Bilal ɓe nganndi ɗumen koye pulaar walla mbiya Mamou Soyobo walla woɓɓe bon yeru geɗo keɗingel wuro ngoo de ngo wuuri koye ndema ngo wuuri koye ngaynaaka ngo wuuri koye fitiram gollaago kono ngo wuuri koye njulaago woni commerce njulaagu noon ko njulaagu to batte commerce hannde ganndaa ɗo woni sooda yeeyta ko faate marchandise uji ñaamateeɗi jarateeɗi Allah rokki en heen jiyaaɗo Allah moƴƴo mawɗo hannde mo ngannduɗaa kay woni imam jumawɗo mawɗo wuro ngo woni Elhaji Amadou Hamidou Ba baɗɗo e commerce ko yooɗi ko mbeeɗaa nananeede hen hay dara ko soofi wadde wuro ngoo ko wuro commerce wuro ngoo ko wurno njulaagu jawdi ɗo so a yiɗii ɗo soodde nagge walla ngaari walla aɗa jogii haaju jooni jooni e ndamdi walla ɓoto walla jawdi walla mbortu walla mbaalu a yaltata wuro ngoo ɗum ko jooni jooni tan a heɓat ɗum sabu firti wuro ngoo koko wuuri ɗum to batte ndema wuro ngoo koko jogii ko remata gawri rema makkaari rema basalle rema maaro rema ndemooji goɗɗi nan ɗo ɗum koko wuura ɗo e wuro ngoo kono ko wuro ngannduɗaa ngoo en tawi ɗo ñaañuuji en tawi ɗo gituruuji woni kolli e ñaañuuji en tawi ɗo jabbabuuji en tawi ɗo cooluuji en tawi ɗo naalankooɓe sabu Demba Samba Dañjo arii ɗo arti ɗo ƴeew nguurdam Oumar Demba Kumben so mi wii nguurdam jiɗmi wiide ko gila ko ɓooyi c'était je me rappelle 1992 walla 93 min nde ɓuri woni cukalel Oumar Demba Kumbe sikki fiji ɗo so a ƴeewi ndeen e woɓɓe naalankooɓe ɓe ngannduɗaa ɓe vraiment waaɓen hannde kodda haawo Samba Doɓaale nde yimata nde Issa Alaji Ousmane Dombo pullo joom ngaari daneyal walla mafre waala capital d'école e ngara daña jawdi ɓanndu ma laaɓa koota mais ɓanndu ko laaɓatnoo ko ruttoto koye Alhaji Ousmane Dombo Ba gooto e yontaaɓe d'école naaɓe gonnooɗo ɗo donc so a ƴeewii d'école koko wuuri kadi pinal kene annduɓe naalankooɓe ko noon kadi nganndirɗen seernaaɓe sabu Alaji Mouma Saydou c'était en 1960 pawɗo Alaji Mouma Saydou ari ɗo aji ɗo waɗi njiɗi ummaade ɗo ha gawde gooto habbi Alaji Mouma Saydou mbi nden mawɓe heewɓe nin ɗo heen jaggi mum wirdu ɗum paamen ɗum so a ƴeewi jooni mawɗo men imam men juma jaggini ɗum wirdu wonaa ceerno Tijani jaggini wirdu ko Alaji Mouma Saydou donc wuro ngoo kadi ko wuro diine kala mo njiiɗaa ɗo no waawi waade fof ko diine yanke kala mo njiiɗaa ɗo no waawi waade fof ko ɓuri heewde wuro ngoo wuuri ko Tijani ko ɓuri heewde wuro ngoo wuuri ko enɗam ko ɓuri heewde wuro ngoo wuuri koye pelle ko ɓuri heewde wuro ngoo wuuri koye dental donc tariiji ko hono ni sifori kadi yimɓe ɓe tariiji naaɓe ko teskaaɓe e ɗeeɗoo geɗe koɓe teskaaɓe e famɗude mi wiyata woodaani kono konjam ina famɗi njiya ɓiɗɗo tariiji naaje ina yara ɗum ina famɗi njiya kadi ɓiɗɗo tariiji naaje ina yaha ina jogii kuɗol ina simmo ni tan ni ina famɗi kadi njiya e maɓɓe waɗooɓe geɗe nani heen ñiddude walla nefniide c'est vrai mi wiyaani woodaani ɗum tagi kuutortoomi ko ina famɗi so tawi mi wii ina famɗi ko nuunɗal tan kuutortoomi ɗon mbiɗa waawno wiide woodaani kono mi wiyata tan ina famɗi ɗo woni waasta jiiɗo min komi yiyaani donc nuunɗal kuutortoomi kono ɓurgonde goonga e geɗel goɗingel ndenen sukaaɓe d'école tariiji naaɓe ko teskaaɓe e needi kamɓe fof kadi ina famɗi neɗɗo wonɗo taw janngaani kala heen mo janngaani école tawata koko janngi Qur'anul Karim donc tariiji ko ɗam ɗo nguurdam wuuri yimɓe ɓee ko aawooɓe ndema peewndo kewo mbaɗa fof coño mbaɗa ɗum e ndeer paabi ɗi woni sen mbii paabi woni fawru mais keewen ndin waawi wonde paabi donc ko jiɗmi wiide tan joomumen ko remooɓe ina nguura ina ngayna ina nguura ina mbaɗa njulaagu ina nguuro kadi ina ndewi e ganndal ina toppitii pinal te ina kedditi e fina tawa mum ko yimɓe ɓe mbaylaaki no mbaano hay so tawii ina ɓattii kam wiyeede hannde ko tiiriyankooɓe kono ko yimɓe nangtiiɓe e fina tawa muɗumen yiɓɓe ɗemngal pulaar kadi no feewi ko ɗum saabi ni mataw mbaakoɗno men koñ fof ngari jogii heen kiram sabu tawɗen ɗo ko yimɓe ɓe ngannduɗaa nguurdam mum en fof
mbaɗi ɗum koye pular, mbaɗi ɗum koye fina tawa. Yimiyankoɓe koko jalti ɗo, dartiyankoɓe koko jalti ɗo, kadi wittiyankoɓe koko jalti ɗo, Donna Sampate Diallo ɗo yalti. Donc ɗum jarani tampinde hoore muɗum ko wuro ngo ko wuro ngo ganduɗa Tijani anen jillime ngo ɓooyi ha hande sakkiti ko eɗen gandi Abou Samba Diop en ko anduɓe nokku o e woɓɓe taw gonɗen koye dawal men cakkidigal e émission men jillu taw ko ɗo e département Podor commune Guédé village. To wona ɗum ko wona ko ɗum holto jarata to banggue dawrugol aɗa jogui parti malla mbiyen mouvement biyeteɗo Potal Sénégal. MPS mouvement Potal Sénégal nodduɗo Potal goto fof heɓa gueɗal muɗum no hannirta ni tawa goɗɗo ɗawaki nder leydi ndi to batte jangde cellal ɓalli ndema awo gaynaka fitramgol laagu kala ko laamu ena waɗana ɓiɓɓe gendi ndi taw goto fof no yiito hen hoore muɗum woni ko mouvement harata ko fati ñawoji woni justice hay goto wasa fawede ko ganduɗa wodani. En calmini wonɓe ɓe e Potal Sénégal tawateɓe France tawateɓe Bruxelles tawateɓe Italie tawateɓe Allemagne tawateɓe Espagne tawateɓe ɗo ete Afrique en Côte d'Ivoire en Gabon en Congo en tawateɓe Mauritanie hay tawateɓe Sénégal. Kala tergal MPS min Abdou Salam Ba hay somi sawtinani inde ndewmi inde maɗa mbeɗa wima yo taw ko jaam ɓolo wonema te mbeɗa weltanima mbeɗa wima kadi jokken sabu ha yeeso ko lawol. Mbeɗa salmina kadi comité directeur o woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe toujours kamɓe goni fewjitteɓe ko fati MPS hay les membres du bureau kamɓe foof mbeɗa juuroɓe e ko eɗen hen to wonano ɗo ko ɗon wona kono nde tawno neɗɗo so jogui ha ɓooyi dartoto ko dartoɗa ko ha ganda beela ko dogata kono moƴƴi walla moƴƴani sa tampi poftoɗa so tawi kadi ka gaccuɗo lawol pawtoɗa e lawol woni bolol pawtoɗa e dow bolol ngol so tawi kadi ko dogata ko a yiya tawi kadi doggu ndu ala ko nafanma ganda no dartoɗa. Enen en mbaɗ pause o wona MPS o e pause ala to batte haalde e programme MPS jogui koko paɗaten ko patten ko so yettima so Allah jaɓi ma en ɗum kono noon to batte dawrugol eɗeni hen saabu eɗen kalda yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa hande eɗen ganni jangga e jaam ma jeeye e jogorɓe lumtiyade ɗo pour ƴettoyde leydi ndi eɗen jewtida e mabɓe eɗen jewtida e woɓɓe ɓe ganduɗa goni koye ina mbaɗa dawrugol kono goni koye luundo ngo min koye luundo ngo jeeyami kono ha hande ɗo ɗo gommi ɗo ɗo gommi ɗo alamo gommi caggal mum ballodirannoomi élection législative ɓe nuɗɗi koɗo gonnomi 5e position liste nationale ko liste bikanoɗo AKS woni Abdou Karim Sall ardino on ɗon liste kono noon fulɓe mbi dewgal ina dagui kono ceeral ina dagui addata ko dewgal wona ɗum addata ceeral saabu addata dewgal ko nanodiral e yiɗodirde e famodirde e addata ceeral ko wasde nanodirde e wasde famodirde e wasde famodirde nde ne wawi taw mataw koko yetti saabu neɗɗo so tawi on ndewdi e nokku nde jiɗɗa ɗum heɓ téléphone fof keɓa ɗum so yiɗima heɓma yeehi ha kañum yettoyima aɗa faano tan a natti ha heɓ ɗum téléphone so haali jomum wima ala wona ni ko ni neɗɗo mbawa wawa haaldu téléphone wawa andu haajuma te min te enen ko dañi ko fof wonno anniyam ko so tawi jomum duysama yi assemblée nationale hayso mi natani tawa kala ko potmi haaloyde assemblée nationale kala goƴaji guerɗe am taw mi windat mi nelda ɗum walla taw mi noddat ɗum mi totta ɗum mi wi ɗum carrément ɗum ɗo waɗi wuuro mani caɗele nin toon wallu men sa yeehi session udditi haaldum kono so tawi jomum il préfère de ne pas décrocher ou ne pas répondre les messages donc a faama tan ma taw jomum gondigal ngal natti ɗum welde walla natti famde walla annene to nattuma ɗo welde hade jomum ala aɗa hettunoma ande jokkade haajuma tan saabu noon hebde Allah Allah woni Allah wasde Allah Allah woni Allah wadde neɗɗo mo ndewɗa o hade tawi kañum gongini ko Allah ha Allah woodi ko rokki ɗum ndewɗa e mum walla wallodira e mum gonginal Allah no wawi waɗande makko ɓuuri ɗum saabi enen wona kanko tan wona Abdou Karim Sall tan saabu kala makko Abdou Karim Sall kala neɗɗo mo Allah waddimi min mbeɗa ɓuuri wawde rentade ni neɗɗo mo Allah waddimi cikkuɗo kañum jogimi walla wonko wawi waɗandemi ko ganduɗa ina heewa guitam go ɗiɗi neɗɗo fof mbo Allah waddimi bomi wawa heɓ téléphone min je préfère wadde arrêté on relation jokka jaam ɗum saabi yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe vraiment hande woodi ko woni hakkude amen woodi ɗomin ndewdi woodi service aji ɗi mbammi ɗumen rende wonko ballumi ɗumen waɗi ɓeram service laaɓi kewɗi mi daraniɓe ɓe ɗo heewi mi wonaniɓe e nguleki mi ñallaniɓe ladde mi walaniɓe ladde ala fo tomi ƴattaka walla mbiyami sababune mabɓe ɓen ɗon yimɓe somi yeehi ha ganduɗa min mbawa heɓodir téléphone je préfère mi continue lawol am sabu min mbiɗa jogui lawol ngol ƴettumi wasde wonde ɗo no tarda saabu mi yeehi kadi mbami kono puɗɗiɗo famde wonde kamɓe les hommes politique ko noon woni no Allah windiri e min mbeɗa ñaago adi fof mbeɗa ñaago Allah wasa windirdemi noon saabu yimɓeɓe aussi
ɗo ɓe cohlat ma ɗo eɓe jokkondira e ma so tawi ɓe keɓatama tan wodaten ko ngakki ɗum saabi oɗo saaha koye lawol horam gonmi mbiɗen ƴeewa kono mi heñaki sabuɗo gonmi ɗo e ƴeewde mo jiɗmi wallodirde to batte dawrugol mais won ƴeewɓe mi yidde wallodirde am to batte dawrugol peut être min mo ƴeewa mo mi yitani kamɓe yituɓe ɓe mi sohlani donc wadde ko yarude seeɗa tan heñare ala hen tigi garden koye banggue tawde gonɗen koye commune Guédé holno jiiruɗa commune Guédé 2012 fewde 2025 holko jiiɗa hen ganduɗa koko fonno waɗede ɓooyi e ganduɗa ɗum koko waɗa fota waɗede e avancement waɗi e nder commune o ummade 2012 jaggandema 2025 avancement waɗi saabu wonko alana heewi yiyama c'est vrai wonko wodani ɗo Allah rokki en ɗum won guure ɗe galano courant won guure ɗe galano ndiyam mi yiiɗa limtu par ce que gonnoɗo ɗo e laamu président Macky Sall en tant que maire mi wonani ɗo pour haalandemo bila makko ɗum hen hunde gonɗo ɗo joni mi wonta ɗo mbeɗa haala bila makko effectivement goto maɓɓe fof ne andi ko waɗi ne wawi darade haala mais min mbeɗa andi tan wonko fuɗɗo waɗede waɗaka ha joni donc par ce que ha joni sukaɓe min jooɗi ngala ko golli ha hande won sohluɓe ndiyam cuwa heɓde commune o fof heɓdani ndiyam effectivement yimɓe gandi ɗum ha hande won sohluɓe courant keɓani sa toɓɓi jeeri ndi ha hande pourtant courant watti ɗumen soynade kono donki heɓde ha hande wonɓe ganduɗa to batte safar jogui caɗele ha hande nane nder commune o donc y a tellement des choses won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗen poɗɗi ɗo waɗede waɗaka c'est vrai noon foof wawa waddede par ce que jomiraɗo tagui en tellini en jogui pittali min ndi wurni en kono o waɗani min enen fof alɗuɓe o waɗani min enen fof wasde ɗum j'accepte mais kamɓe ɗiɗi wonɓe ɗe ganduɗa ɗen poɗɗi ɗo waɗede waɗaka c'est vrai noon foof wawa waddede par ce que jomiraɗo tagui en tellini en jogui pittali min ndi wurni en kono o waɗani min enen fof alɗuɓe o waɗani min enen fof wasde ɗum j'accepte mais kamɓe ɗiɗi wonɓe ɓeɗo ɓeydo golle jokko golle saabu ha hande wonko woytano hanke ha hande nani woye ɗum ɗon noon ko tinnare tan e andude vraiment commune o quand même wonko sohli e hande commune o wonko sohli ne sohli ko heewi ko ganduɗa ko vraiment so dañi ɗum ma waɗ ɓoɗel kadi manguel min ganduɗa guel vraiment ma wonno way donc ɗum eɗen ɗum tan woni ko kalanɗen to batte on bang sabu mi yiɗa hen luggiɗinade ina wawi ma en dañu yewtere spécial pour ɗum so nden yonti ɗemgal am wonani jiifa momi haal ko gandumi ko mais pour l'instant ko wiide foof ardani kono mawɗum wonko daña ko en jettori ɗum Allah gonnoɗo ɗo e lomtiɗo ɗum o e gonnoɗo ɗo kadi gonnoɗo ɗo o ko adi kadi gonnoɗo ɗo oyo jiɗmi wiide ko gila e laamu Amadou Thierno mawɗum waɗino hunde laamu Mamoudou Bocar waɗi hunde laamu Oumar Baba aussi mawɗum yettere Allah addi hunde ɗum wadde mbeɗa sikki ko noon yarat tan ha so goɗɗo ari kadi kañum nene adda hunde jamanten ko eɗen keddora hojomaji mataw fodde tati walla eɗen mbaɗen ɗum tan hojomaji 5 ko hol pandale jogonɗa wuro ngo malla ni mbiyen département o ha e commune o foof nawren hen tan morlal jeeri mawɗo leydi Sénégal ko ɓoyani ko waɗi jaltal yaade jooɗiyade gardiɗo dowlaji dentuɗi kono kadi caggal mum mawɗo jagorɗo o waɗi jalde kewɗe yande e makko e fannuji kewɗi e mbala aɗa wawi min artande hen aɗa andi enen kam aɗa andi enen mawɗo men jagorde eɗen muuli Allah woni no jiɗɗen yo wayni eno wayni eno yimɓe ɓe jiiɗi yo wayni eno wayni foof jiiɗa enen sinno ko sagu men hande taw kala nde o yalto haalde ɓiɓɓe leydi ndi taw o haalantaɓe ko jagorgal tel e tel e tel waɗi ɗum leydi ndi ko ɗo min tawi ɗum min gaddi ɗum ha ɗo wona ɗo e dow mum ko ɗeɗo golle min puɗɗi ko ɗo ɗe payi ko ɗo ɗe jarate taw haalanta yimɓe koko deñata haqqillaji muɗumen haalana yimɓe koko taka ɗumen jogade jikke e yakare wonde leydi ndi ma iwdu woni ɗo sabu kamɓe koɓe wayannoɓe leydi yahani leydi tampi yimɓe maayi rewmi defa makki probléme aji keewi yimɓe nene mbaɗeni justice wayni soɓe gari kamɓe ɓe mbaɗi ko wiyete ko puusani pasani firti ko ala ko gasi heddi noon ma jaltal président meɗen de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye no ganduɗa o hande kam vraiment il est l'homme fort woni darien makko sorti no holliri wonde ko président de la république nde o yeehi États-Unis nde Sénégal na fof ponno wadde haqqillaji muɗumen koye président yeehi États-Unis huccodiri e laamiɗo leydi hande ɓurdi wadde puissant e nder aduna o woni Donald Trump te Donald Trump ko lamɗo jorɗo keeci so président ma yeehi ina foti joddade mum haqqille ma ne foti wonde toon mais
haywa omo ganduɗa kañum woni premier ministre yalti waɗi sorti mo ganduɗa o eɗen mooli Allah haali hen quelques dossier ji mais ɓuuri lugguiɗade koye dossier hakkude mum Mame Mbaye Niang par ce que ko rabadare o tafno ɗum haalde nde haali nde ha gayni émission dewɗen woni émission jakkarlo nde émission jakkarlo waɗi nde Amadou Ba ari ƴettu revanche muɗum donc nde ari ƴettu revanche mum waɗi probléme par ce que konngol neɗɗo yani e korko debbo e nder jolfe wiyete ko yakkatano woni konngol ngol ganduɗa sa haalingol tan firti an a mugi haalande nde a haalini ɗum a haaliri ɗum no joom neydi haalirta ni eɗen mooli Allah ɓe jalti sukaɓeɓe kadi gone réseaux sociaux il doit être arrêté il doit arrêté o poɗ jaggi ha procureur en mbaɗi feere o nodda o namnateno koye discours o bonne mœurs so namneteno koye division fausse nouvelle ɗen ɗon gueɗe mais finalement ɓe kaaloye nanti compte muɗum waɗini wattini ha Allah waɗi ɓe jaggi ɗum ɓe lappi ɗum mandat dépôt donc e ɗen ɗon balɗe fof au lieu yimɓe kaala visite président au niveau des États-Unis mais yimɓe garti koye Badara Gadiaga ƴeew France 24 ƴeew RFI ƴeew TV5 Monde ƴeew Sen News ƴeew télé ɗi fof ƴeew aduna o fof haalanno koye l' arrestation Badara Gadiaga surtout ñande noddeten yimɓe jaltirini donc ko gueɗen ganduɗa ɗe pour min homo waɗi ɗum cause Ousmane Sonko waɗi hay goto waɗani Ousmane Sonko way kono suwa andu kañum ko totta ko jafoɗon o anda ko totta ko taki miɗo anda ko totta ko fotina chef du gouvernement fotin premier ministre ganduɗa an woni président de la république e nder gouvernement o an foti wadde rendre compte président de la république ce qui s'est passé nder leydi ndi e kala yontere walla kala balɗe so tawi ko an waklitto aɗa wayno baɗo saboté visite aji makko au niveau l'extérieur du pays way ko nelle anda totta gueɗel kadi ngel ɗum ɗo foof kadi nde jakarlo yewti nde kadi o yalti kadi o watti sorti goto mo ganduɗa a ronkata andu oɗo belaka ko premier ministre Sénégal walla ala kañum ko simple citoyen tan donc andu kadi beela oɗo kanko ko wiyete ko o janggi est ce que mo janggi ɗum walla oɗo kanko hol caɗele woni taki mi wiɗi noon woni premier ministre sono haala ina haalda e président wona haalteko e bedda ala saabu fulɓe ne jogui wiide fulɓe ne jogui konngol wiide mawɗo waajatake e dinguiral waajete ko nder suudu wadde mawɗo leydi saɗa haalda mo en tant que ɗum PM hakkude moon ko eynam mais so tawi wonko waɗi ko rewani lawol ya jodda e mum kalda e mum mais on a vu quand même un PM ganduɗa o na def walla ma def nañma bàyyi ma gouverner na règle li mbama règle ko on parle pas comme ça avec un président de la République du Sénégal walla président de la République kala ɗo wawi wonde par ce que il est le chef suprême des armées il est le gardien de la constitution kañum première institution il est le président de la République du Sénégal plus de 18 millions koye mum ndewi baɗo représenté leydi partout dans le monde donc so tawi aɗa haalda e on ɗon c'est comme si kalta koye bamude walla dialal firti ka anda mo kalta an hoorema anda ko gonɗa anda ko mbaɗaɗa ko donc wadde ko yahata ko ɗum foof caɗele ɗe ummi koye PM mais président kañum nan waɗa foti wadde mais welimi hen noon ko discours mo président waɗi caggal kanko discours makko wiide wonde leydi ndi min kala ballowomi no leydi ndi deeyi comme si kalta koye bamude walla dialal firti ka anda mo kalta an hoorema anda ko gonɗa anda ko mbaɗaɗa ko donc wadde ko yahata ko ɗum foof caɗele ɗe ummi koye PM mais président kañum nan waɗa foti wadde mais welimi hen noon ko discours mo président waɗi caggal kanko discours makko wiide wonde leydi ndi min kala ballowomi no leydi ndi deeƴiri no woniri e jaam no jokkere enɗam waɗiri hakkude yimɓeɓe min ko on jiɗmi wallodirde on mbeɗatmi junngo wiide wonde justice o c'est vrai koko foti wadde ni ko foti wadde ni mais justice wawa wadde hunde tawi justice heɓani gueɗal mum justice noon pour heɓe gueɗal mum ko ma woppide e hoore mum wona woppide e hoore mum waɗa ko weli ɗum mais woppitte e hoore muɗum il faut justice waɗe libéré nde wiyata nde no homo haaldata homo woni ɗo mo waɗani libéré justice wona bamude walla Ousmane Diary walla min ala woni ɗon waɗani libéré justice kay Ousmane Sonko haade kañum wiyata mami itti vidéo ji milde ministre de la justice kañum jiimi procureur uji jiimi juge uji wadde so tawi il y a quelqu'un qui n'est pas libéré la justice mais ko goto ko Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko hoore mum wonɗo haaldi koye jooma ɗo wiyata ɗo les magistrats il y a certains magistrats ils ont corrompu mais homo wawi ɗo wadde corrompe magistrat aujourd'hui c'est le président de la République par ce que ɗum o wiyanno Macky Sall ka waɗi corrompe magistrat ɗi hande so wi won mbaɗa corrompe magistrat mataw kam wona bamude walla mi waɗa wawi wadde corrompe magistrat mataw ko président Bassirou te Bassirou tan jogui intérêt Ousmane wasa wonde éligible ko kanko jogoron intérêt donc kamɓe eɓeni kalda nder des mots codés mais nous on a ce qu'on appelle wiyete ko décodage enen eɗen mbawi wadde décodé ko waɗa codé ko ɓuuri wonde gonko nous c'est pas ça qu'on attend enen wona ɗum ɗo padaten e maɓɓe
patten e maɓɓe to leydi ndi le pays souffre, le pays va mal, le pays va mal. Enen patten ko yo leydi ndi golle yimɓe ɓe ñaama njara ndungu o nan fuɗɗo tobde remoɓe ɓe daña awdi heddiɓe ɓe daña engrais aynaaɓe ɓe so ngarti hono ngartirta mballe e ɓe ɓe ngannduɗaa hannde kamɓe ngoni fitiram gollen sukaaɓe maayoɓe geeci hono mballirtaake dow leydi ndi donc ko ɗum yimɓe padata e maɓɓe yimɓe padani e maɓɓe fondirde poste soki président riiwi kamɓe e rutto assemblée national elle kalɗo e yimɓe ɓe ngannduɗaa ka ngaari donc ko ɗum ɗon ko ɗum woni wadde alimenté débat o haa jibinani men des arrestations arbitraires par ce que pour min au lieu d' arrêté Badara Gadiaga min si c'était le juge min je vais mbaɗami arrêté ko Amadou Ba par ce que ko Amadou Ba wi Adji Sarr dartino ko darde jeeyo hoore mum Ousmane wonno ko client mais c'est lui qui a pété le plomb les plombs donc kañum woni baɗɗo bone o kay fonno arrêté so arrêtaka Badara kam mo ganduɗa o ala ko waɗi ala ko wi arrêté ɗum woni yeey ɗum doole mais noon ko noon ɓe mbayi kamɓe soɓe keyɗima tan ɓe ndewete haɓe jagguma pour kamɓe ma taw jaggude neɗɗo woni wadde ɗum effacé non par ce que kala mo cokɗa ɗo sa welama coka ɗum 5 ans l' essentiel ma yaltu sa soki ɗum 10 ans ma yaltu sa soki ɗum 6 mois ma yaltu so yalti est ce que ɗum ma waylo ɗum je ne pense pas wadde woni gonga ko liberté moɓe dañño e laamu makko yoɓe goppu yimɓe jogo on ɗon liberté hande ɗo ɗo gonñanande ils ont des chroniqueurs partout dans les télévisés chroniqueur uji maɓɓe nin toon ina mbaɗaɓe défendre no kaala yimɓe ko beela ina mbaɗa des listes ina bonnita ɓe ne ƴattoɓe ene mbiɓe ils ont des activistes ɓe ganduɗa ɓe ils ont tout le temps eɓe ƴatto yimɓe dans les réseaux sociaux activistes uji maɓɓe e liveur uji maɓɓe est ce que un pays normal ko ni continuirta wona ni te soɓe cikki e mbawi halfude yimɓe punti koye maɓɓe kala fendi ɓenni hen hunde Cheikh Souleymane Bal itti ko heddi ko mamiraɓe men kaɓama guitti traite négriére rewi ɗo esclavage rewi ɗo mais hande ken heɓɓe koye meɗen ceerno indépendance meɗen joguiɗen hay goto wawa halfa e goto yoɓe mbaɗa gouverné mballa yimɓe min ko ɗum jogui mbeɗa haala ɗum ko heddi ko woni leydi ndi wonko sohli leydi ndi no sohli sur le plan diplomatie leydi ndi fewnde diplomatie meɗen boni halis biyade plus de 10 200 milliards ñamlama hoɗo naati homo won projet homo travaux yiya homo pose première pierre waɗa hoɗo woni hoɗo haalis o rewi yoɓe kalan men ɗum ɓe gaddan men bilan laaɓɗo ko heddi ko woni leydi ndi wonɗo acca leydi wawa yaade ha daña terre daña BRT ina woni émergence ɓurɗo fo rewde lawol garon tan mbaɗon freiné oto mbiyon eyyi frais ame o boni oto wawa dirtu non wona ɗum yimɓe padata yoɓe gol leydi ndi ceerno ko ɗum woni gonga gartanten uddirten tan mataw ko en tant que jayniyanke joppadembo widembo yimɓe makko woto jeeɓ TFM mi wiyano on woto jeeɓɗe oɗo télé sabu oɗo télé ko caliɗo min no feewi kono kadi garten hono safroɓe honorable Farba Ngom kolliti wonde o ɓurani sellu yo accite kono ha joni ronkama yo mbabbu yerlaw min mi haali ɓoyani mbimi Farba Ngom min hay ko wiyete ko sellani ni je me sens gênant min mbeɗa génie hen aɗa andi ko tagi min je veux pas que Farba Ngom waɗe libéré par ce que sellani min jinmi ko Farba Ngom waɗe libéré tout court aɗa andi ko tagi e boni yoɓe kalal min ko waɗi yoɓe kaal ko waɗi neɗɗo mba wawa fawde ha joni ko laaɓi ko jomum waɗi mais sa jaggi ɗum ka jeeyi ɗum doole et ça c'est honte pour république du Sénégal un pays démocratie leydi gandiranoni liberté d' expression goto fof no jogui droit haalde miɗum un premier ministre ya ha e nder commune neɗɗo waɗ ɗum menacé élection ɓenno jomum jaggue ça confirme toujours wadde kala garɗo fidirat justice o wonay fiiri ɗum adversaire uji muɗum Farba Ngom ko médecin mo juge ƴetti ko kañum ƴeewi ɓandu mum yalti wi juge o oɗo no wayni wawa wonde nder kaso donc ko loi waɗi ɗum libéré kadi min haali ɗum ko maître Doudou Ndoye c'est un professeur ganduɗo droit mbo hay goto daɗani o wi ko loi waɗi libéré Farba Ngom donc mo loi waɗi libéré holko mbaddata e mum ɓe jiiɗi ko warde ɗum mais so maayi toon kamɓe mbari ɗum et puis ha joni yoɓe kalan men Farba Ngom holkoɓe jaggiri ɗum ɗum ko goo ɗiɗi neɗɗo mbiɗen waɗa caution mais loi o yamiri caution pourquoi o waɗa caution ɓe calo holto ɓe pawi ɗum wadde firti tan ko nous on veut éliminer quelqu'un peut être omo haɗi min fewde walla kanko wonko jogui min ngala walla wonko wawi min mbawa walla wonko Allah rokki mboko rokkani min so tawi ko ɗum ɓe jaggiri ɗum ɓe punti koye mabɓe ɗum ɗon moƴƴani ko heddi ko le PM Ousmane Sonko woto jeeye TFM woto jeeye toon émission woto jeeye ni o innani inde ɓe yimɓe fof no gandi haɗa hay TFM jabtima e heeɗim pam ganjaki haali hanki ko ɓuri wonde gonga ko tan il n'est pas démocrate il n'est pas démocrate walla wonko wawi min mbawa walla wonko Allah rokki mboko rokkani min so tawi ko ɗum ɓe jaggiri ɗum ɓe punti koye mabɓe ɗum ɗon moƴƴani ko heddi ko le PM Ousmane Sonko woto jeeye TFM woto jeeye toon émission woto jeeye ni o innani inde ɓe yimɓe fof no gandi haɗa hay TFM jabtima e heeɗim pam ganjaki haali hanki
ko ɓuri wonde gonko tan il n'est pas démocrate. Il n'est pas démocrate. Un démocrate, un dirigeant, il faut qu'il accepte les critiques. Un dirigeant qui ne peut même pas accepter les critiques, mais on timmani wonde dirigeant. Dirigeant gardiɗo a jaɓat wiyeede, gardiɗo a jaɓat waɗeede, gardiɗo a jaɓat tuumeede, mais beddoɗa ɗum caggal ma e gansago jokka haaju ma ha kolla yimɓe ɓe wona haala woni golle nde kalton nde yam min mbeɗa golla. C'est ça qu'on attend. Ɗum woni ko pattene Ousmane Sonko. Mais wiide woto ɓe jahto nde et pourtant TFM e ɗiɗo 2 ans cakkitiɗi Boubou Ndour yimɓe ɗo tan gonnon ƴatto yummakko kala gondunoɗo e président Macky Sall a yiɗani heeɗo Boubou Ndour par ce que toujours kirtikana laamu ha yimɓe ɓe fof mbi weeli metti Boubou Ndour koko jogui kartal Pastef mais ɗum yiyenoma ɗo tawa jiidane woɓɓe fuumala ten souvent analyse uji maɓɓe ko faveur Pastef wonanno tawa jiidane ɗum combien de Pastef naaɓe mbatte invité TFM Amadou Ba en ɓeeɗo Birame Souleye Diop en Ousseynou Ly en El Malick Ndiaye en e woɓɓe combien d'émission mbaɗi enregistré e TFM wono ballal ha konnguɗi maɓɓe jottoyo peut-être ɗo yettoyta mais noon TFM ko groupe ha goto wawa haɓude je ne pense pas que Sénégal naaɓe ma gaccu TFM no waɗe humilié walla TFM no haɓe groupe GFM même par ce que jeeyɗo ɗum o ko golle ley ndike gollani c'est quelque donc on ɗon sa wi aɗa haɓa e muɗum gonda koye toñje so tawi won koɓe mbaali pourquoi omo haala TFM pourquoi o haalani 100% limite pourquoi o haalani Walfadjri par ce que man ɗin téléji goni koye dow ko yiɗi ko kam wadde o joofi ko télé mo ganduɗa o kañum ko télé lelloride adjunde neɗɗo fof ne jogui toon gueɗal muɗum donc pour min ɗum ɗon wona haala en tant que premier ministre man kuma xeexma xeexla kala kaɓiɗo mi haɓoma non ka lamɗo yimɓe kaɓatom par ce que an ka kaɓiɗo lamɗo gonɗo ɗo ha lamɗo yi donc an yimɓe kaɓatoma force weeli min ko ɓuuri wonde gonko woni yo artir haqqille makko et aussi on peut pas comprendre un PM mo ganduɗa an toujours ka nerveuse kala ɗo gonɗa ka cek ɗum kadi hunde fonde ƴeewede ko sekat kanko holko woni probléme makko ko rabadare o woni probléme o walla ala ko 16 président woni probléme o walla ala ko nittuɗo président woni ko président ko woni holko sekata leydi ndi mi jiɗɗo ko jaam jiɗɗo ko jokkere endam jiɗɗo ko ɓamtare ñaamen jarenta en ngala probléme so ɗum ronkamani kam ba muɗi jaafoɗa yoɓe goppu yimɓe ɓe ndeeja ɓe gusta haala ɓe ɓeydo gollade kono Badara Gadiaga directeur uji kaala e mum Waly Diouf Bodian en Fadilou Keita en ɗo gonno woɗo mbaɗa tiwiti oɗon binde e lewol ngala ko golli ɗo o miri DG mo ganduɗa kañum wona résultat tan winda holko gollata wadde donc de gagnat teppere yatta yoɓe golluɓe gacca haala ko ala ko nafat yimɓe haala ñametake yaretake hewta reedu en gardi hen haɗo mataw ko konngol mbayni ko en mbiyana nane pandale ɗe joganiɗa nokku e diwan o udda gasi haalaki pandale ɗiɗi d'abord min kam mbeɗa yiɗi oɗo nokku yo won nokku keɓɗo hoore muɗum yo won keɓɗo hoore muɗum to ɓamtare ha hande en keɓani koye men so wi nokku hanti mi addi département o foof so ummimi ɗo mi adda arrondissement o mi adda commune o mi reportareji mbeɗa yimɓeɓe keɓa ɓamtare mum haade jaaruɗen koye communication ha joni en donki dañde télé mo ganduɗa o tan ina wawi wadde couvrir département o fof taw ko ɗo en donki et pourtant eɗen jogui yimɓe fof ɗum wawde wadde in ɗon foti wawi wadde télé mo ganduɗa o ko télé département o kala ko wawi kewde tawa télé o no wawi ɗum wadde couvrir mi wiyani télé sirde ɗum non ko télé mo ganduɗa o natata koye bouqueji ɗi taw ko télé tawate e nder département ko ɗon wawi wonde Toubane foti téléji goni toon Tivaouane foti téléji goni toon ɗon foti dañde télé sur le plan communication eɗen poti hebde hen koye men ko fate faggude eɗen poti hen hebde koye meɗen somi daña hande mbiɗa wawi mbiɗa yi neɗɗo kattan mbiɗa jogui ko mbiɗa haalan ɗum mi haalta ɗo saabu yimɓeɓe joni batte ko heeɗademi tan kaalmi fof ɓe ndewles ɓe gujjo mi wasa haalde kono kam mbiɗa andi nokku o ina sohli ko heewi wonno noon mbiɗa yaari to banggue téléji mbiɗa yiiɗi kam nokku o daña groupe média mawɗo mbaɗa hande nde groupe média gonɗo Madina Gounass dañe ɗo e nder nokku e nder département o yimɓeɓe ne mbawa hen saktude kabaruji muɗumen ene mbawa hen wadde mogoji men mbaɗa hen gueɗe ɗen hen hande yimɓe sukaɓe men hewɓe ko mata neɗɗo waɗɗo occité ya Dakar toon tan ɓe mbawi waɗude émission ji to ɓe mbawi waɗude journalisme kadi ɓe balle radio ji gonɗi ɗo e foof balle dolne dokke doole saabu radio ko ma walle so wallaka yahata sur le plan communication jayniyankoɓe wonɓe e nder nokku dokke doole duyse dolne ko ɗum woni gonga saabu hande dolɗen koye aduna kabaruji so kabaruji caktataka yimɓe tinantaki ñaw muɗumen ñawdetake donc alay saabu yimɓeɓe tinno to batte communication radio ji men ɗi e téléji men gonɗi en ligne ɗi e jayniyankoɓe men ciruyankoɓe kamɓe foof ɓe balle e mbadi kuttudinde saabu ko ɗum woni hande aduna ko ɗon tolni donc ɗum ɗon noon nder département Podor eɗum ngali ɗo eɗum dañi ɗo caɗele te mbeɗa yiiɗi oɗo message yetto kala bawɗo waɗa feere kam ɗum dañe e nder nokku